أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده المصطفى، وبعد. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina, ɓaawo yettude subhanahu wa ta'ala on, du'ano ɓurnaaɗo tagi e fof on sallallahu alayhi wa sallam. Kanko e ɓeynguure makko nden fof e sahaabaaɓe makko ɓen fof, min salmini on salminaango diina, salminaango l'islam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗu en en fof meɗen hara ko en jeyaaɓe yimɓe aljanna. Hara inchallahu en fotti ɗo hannde kadi ka dars meɗen woɗo fii laaɓal ngal at-tahara ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗo. Ka juulirde meɗen Masjid Ibadur Rahman, Bruxelles e nder Laeken. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on. Ɓaawo ɗum ɗo haray ɗen fuɗɗi hanki ko yowondiri kon e fii fiilayeeru. Ko wiyetee kon alhayd. Jooni hanki en yewti, en anndi jaka ko ɗan ƴiiƴan fiilayeeru Allah subhanahu wa ta'ala on taguɗan ɗo e waɗi e bani Aadama, ka ɓiɓɓe makko, ɓiɓɓe bani Aadama ɓen fuu, tawata hara rewɓe ɓen, hara sabu fii piiji ndan. Goo gon ko fii raɓɓingol rennga on. Ɗiɗaɓun ɗum kadi haray ɓiɗɗo ka nder rennga ton kadi haray ko ɗan ƴiiƴan ɗo woni hiraande makko e soƴƴaare makko e ittirɗum kooƴe makko fodde himo ka nder reedu. Si yehi haa hannde kadi non o jibinaama, Allah wayla ɗan ƴiiƴan ɗo kadi watta kadi ittirɗum kooƴe makko e soƴƴaare makko e hiraande makko kadi haray ka enɗi neene makko, haray ko ɗan wona e muyneede. Si yehi non haa o accii muynugol hannde kadi haray o jibinaama, afwan, o accii muynude o entaama, haray hannde kadi Allah subhanahu wa ta'ala on yaltina non ɗan ɗo hannde kadi fii laɓɓingol rennga on. Haray ɗen inna o ɗo fa subhanal hayyi allazi la yamut. Jooni en yewtiino fii façonji muɗum ɗi fuu hanki. Hannde ko yewteten ɗo ko toɓɓe ɗiɗi maa toɓɓe tati. Toɓɓere aranere nden ko honɗum e honɗum sonnaajo so tawi mo fiilaade o haanaa waɗugol. Non toɓɓere aranere nden. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden ko honɗum e honɗum sonnaajo si mo fiilaade o haani waɗugol. Tataɓere nden e sakkitore nden hannde ko honno sonnaajo o anndirta o laaɓii ka fiilayeeru makko. Ɗee toɓɓe ɗo tati. Mi fillitoo ɗe. Si mo fiilaade, ko honɗum e honɗum woni o haanaa waɗugol? Si mo fiilaade, ko honɗum e honɗum o haani waɗugol? So o fuɗɗike fiilagol, ko honno o anndirta o laaɓi? Yo Allah hawrindin en e sawaaba ya rabbal alamin. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala feƴƴinoyɓe nde yewtere ɗo fof li wajhillah, goɗɗo waawi naftorde. Yo Allah waɗan mo sadaqatun jaariya. Yo Allah hawrindira mi wonɗo e wowlude, mi wowlira sabi Allah. Waɗana lan sadaqa jaariya ñande tawata mi waawana hoore an ya rabbal alamin. Ɓe inni wo hino ton ko ɓuri e sellude kon, yamna'ul haydu thamaniyata ashya'in ala sahih. Piiji jeetati non, haray sonnaajo si mo fiilaade o haanaa ɗi waɗugol. Piiji jeetati, toɓɓe jeetati, an sonnaajo on, an neñiraawo, banndiraawo tedduɗo, ila ka fuɗɗiɗaa fiilagol ɗiɗo, haray lislaamu on no innuma hay si a waɗaali. Haray lislaamu on no yaafi ma, lislaamu on hino okku ma goɗɗi goɗɗi, o okkaama o inni a yoɓitoyay. Go'o, ko honɗum woni sonnaajo haanaa waɗugol so o fuɗɗike fiilaade? Assalaatu, ko juulugol. Sonnaajo si o fuɗɗike fiilaade, haray Allah ɗaɓɓiraama yo juulu. Haray Allah faalaaka julde makko nden. Kala yeru balɗe ɗe o fiili, kala yeru balɗe ɗe o fiili ɗen, wata o juulu. Ɗen ɗon kadi fop hay waqtu gooto o yoɓitoyta, Allah okkii mo. Jooni non, si tawi sonnaajo on o laaɓi ka leere alansara, qabla ghurubi shamsi, ko adii naange ngen mutoygol, o fiilike balɗe 5 maa balɗe 6, o laaɓoya non hakkunde alansara e futuro, o laaɓa hara naange ngen mutoyaari, haray ko yo o looto haa o gayna, o yoɓita fana, o yoɓita alansara. Ko ɗum ɗo woni ko selli ko e konguɗi karamokooɓe ɓen. Fii honɗum fana on e alansara on hiɗi kafi waqtu wonande on jogiiɗo nganto. Ka alansara on lannoy fuɗɗotoo ɗon, haray ko ɗon woni ko fana on kañum kadi lannoyta wonande jogiiɗo nganto. Jooni non si o laaɓi hakkunde alansara on e futuro on, naange nge mutoyaari, ko ɗum holli alansara on yaltaari, o yuɓay fana on, o yoɓita kadi alansara on. Woni go'o. O ini wo so o laaɓi kadi ka leere geeƴe, ko adii fajiri on feerude, salliijo on wi'ude, "Assalatu khayrun minan nawm." Sonnaajo on o laaɓii ɗon, ɗon kadi o yuɓitay futuro on, o yuɓita kadi geeƴe ɗen. Fii honɗum kanji ɗiɗi haray hiɗi kafi leere. Jooni non fodde salliijo on inno yaari, "Assalatu khayrun minan nawm," ko julde nden ɓuri moƴƴude ɗoyɗi ɗin. Si a laaɓi ɗon an sonnaajo on, a yoɓita e futuro ma on, yoɓita kadi geeƴe ɗen. Ɗon andi no sella ka goɗɗo hawtindira hakkunde futuro e geeƴe. Imma o adintina, imma o nennita. Imma o juula futuro o watta geeƴe, ma o acca futuro on haa ka leere geeƴe. Jooni noon si a laaɓi ado fajiri on feerude, haray hannde kadi a yoɓita e futuro on, yoɓita kadi geeƴe ɗen. Woni ɗiɗi. Si sonnaajo on o laaɓi kadi, ko adi naange ngen nge fuɗude. Ko adi naange ngen fuɗugol. Subaka on juulaama. Kono noon naange fuɗaari taw. Fodde naange fuɗaari, haray subaka on o yaltaari. Jooni noon sonnaajo on immoyo tun, o ndaara o tawa jaka yo o laaɓiino. O ndaara o tawa kadi naange ngen fuɗaari, ko ɗum holli subaka on gasaari. Ɗon kadi haray o juulay, o yoɓitay subaka on. Hay si tawi noon ko yeru embere darnde wootere woni ko lutti, ɗon yo naange ngen fuɗu. Hay si tawi ko embere darnde wootere, ɗon haray o yoɓitay, o juulay subaka on. Ɗo woni nayi, mi fillito. Si sonnaajo laaɓi ado naange mutugol, hakkunde alansara e futuro, o yoɓay fana, o yoɓa alansara. O juulay fana, o juula alansara. Si sonnaajo laaɓi ado fajiri on feerude, ado assalatu khairu minan nawmi on, o juulay, o yoɓitay futuro, o yoɓita kadi geeƴe. Si sonnaajo laaɓi ado naange fuɗugol ka subaka, hay si tawi ko yeru embere darnde wootere woni ko lutti, haray hannde kadi o juulay subaka. Ɗo woni tati. Ko hikki ɗon, si tawi fana heewi, ma alansara heewi, ma futuro heewi, ma geeƴe heewi, ma subaka heewi. Waktu on o heewa net. Hara sonnaajo on no laaɓuno. O jokka ɗon mowlitugol suudu, defugol, lootugol fayɓe, kala golle hoy ko yo watta ɗon. 5 minutes feƴƴa, 10 minutes feƴƴa. Tun o fuɗɗo fiilagol. O fuɗɗo fiilagol. Jooni noon so o fuɗɗike fiilagol ɗon, haray hannde kadi o tuuni. Haray on waqutu heewuɗo mo ɗon, on ɗon o yoɓitoyay mo si o laaɓoy. O yoɓitoyay mo si o laaɓoy. Haray ko ɗum ɗo karamokooɓe jumhur on fow, ko ɗum ɗo ɓe fotti e mum. Sheikh bin Baz, rahimahullah, ko ɗum ɗo kan kadi o maaki. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kan kadi ko ɗum ɗo woni ko o maaki. Mi fillito. Enen masalan fe on ɗo fana on ko 13h45. No juule ha 14h, ha 14h30, ha 15h. 13h45 on yona. Hara sonnaajo himo lootude ma mo lootaade. Ma mo occupé e goɗɗum. Wono e ha 14h o juulaari. 14h15 o juulaari. O innoya noon 14h30 yo yahu o juula, tun o tawa o fuɗɗike fiilaade. O ɗo, ɓay ko sabu welsindaare makko, haray hannde kadi si o laaɓoyi, o yoɓitay o fanaa ɗo. Fii honɗum? Fewndo fanaa on heewunoomo on sey hari himo laaɓi. Ko ɗum karamokooɓe ɓen fotti, ɓe ɓe mi yeeti on fii muɗum ɗo. Ko ɗum ɗo woni aranum, ko sonnaajo woni haana waɗugol si tawi hara himo fiilaade, o duwaaka juulugol. Ɗiɗi on ko assawmu, o hoorata. Ka julde ɗa non, o juulata, o yoɓitoyta, fof mo okka. Amma ka korka ɗo, o hoorata, kono o yoɓitoyay. Ko fii honɗum o yoɓitata julde nden, o yoɓitay korka kan? Si sonnaajo fiinike balɗe jeego, ma balɗe jeɗɗi, ñande be ko waktuuji jowi, 5 fois 6, ɗum ko 35, 5 fois 6, ɗum ko 30. Waktuuji 30 juuleteeɗi, ɗum haray woni sonja. Jooni noon Allah inni ɓay ɗon hino ɗuuɗi, haray tigi tigi on men okkiima hannde kadi waktuuji ɗin. Amma noon korka kan o yoɓitoyay ka, ko fii honɗum? Ɓay ko nde wootere e nder hitaande. Ɗiɗi, balɗe jeego ma balɗe jeeɗiɗi o fiilii ɗen, himo waawi yoɓitude ɗe e nder hitaande nden fow. Amma noon julde nden ɓay no ɗuuɗi, Allah inni, "Wa ma ja'ala alaykum fi ddini min haraj." Ko ɗum sine seɓe maaki, "Kunna nu'maru bi qada'i sawmi wa la nu'maru bi qada'i sala." Hari dey meɗen yamirteno yo men yoɓitu korka kan ko men ñawli kon si meɗen fiilaade, ma ko men ñawli kon si meɗen muyninde, ma ko men ñawli kon si men sowiiɓe, ma ko men ñawli kon si men jibini. Kono non hari men yamirtaake yo men yoɓitu ko men waqtuuji ɗi men juulaari ɗin. Ko ɗum anndi to l'islam on ko diina newiika. Ad-diinu yusr, diina kan ko newiika. O inni kadi, "Wa ma ja'ala alaykum fi ddini min haraj." Allah waɗanaari on ɓitteende e satteende hay e huunde ka nder diina mo. Woni ɗiɗi, ko sonnaajo haana waɗugol si tawi hara himo fiilaade. Tati, at-tawafu bil baytil haram, wangagol ka suudu Allah hormanteendu. Si tawi sonnaajo himo fiilaade, haray o haana wangagol ka suudu. Ko fii honɗum? Ɓe inni wo wangagol ngol ko salatun, no wayi wan wa juulugol. Ko woni tun Allah dagini nde hiɗa wango, hiɗa waawi wowlugol. Kono sinaa ɗum wangagol ngol ka suudu Kaaba, haray hino wayi wan wa juulugol. Jon non, haray simo fiilaade, haray o haana wangagol ka suudu Kaaba. Ko ɗum ɗo woni toɓɓere tataɓere nden ko sonnaajo woni haana waɗugol si tawi hara himo fiilaade. Nayi, ko sonnaajo haana waɗugol massul mushaf, memugol Alqur'aanaare nden. Memugol Qur'aanaare nden, si goɗɗo no fiilaade, ma himo jibini, ma himo wondi e janaaba, haray sellantaamo ka o mema Alqur'aana on. "La yamassul mushaf illa tahirun." Memata Alqur'aanaare nden si wona on laaɓuɗo. Allah inni ka deftere makko, "La memunde, ma ɗum mematande illa al-mutahharun," si wona ɓen laaɓuɓe. Joni non, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaki e hadis, "La taqra'u al-ha'idu wala al-junubu shay'an min al-Qur'an." O hadis ɗo, Sheikh Albani rahimahullah, haray himo lo'ini mo ko hadisu lo'uɗo ni. Wondema Nelaaɗo maaki, jangata Alqur'ana on sonnaajo wonɗo e fiilaade, ma on wonduɗo e janaaba, hay e huunde, wo haray ko hadisun da'ifun da'afahu Sheikhuna al-Albani rahimahullah. Oɗo ko hadis lo'uɗo. Ko hombo woni jangata Qur'an? Ko wonduɗo e janaaba. Amma so wonduɗo e janaaba, himo waawi ittude janaaba makko on hara o neeɓi daari e makko. Amma non sonnaajo, himo waawi janngude Qur'an ko woni fii honɗum no waawi wonde ƴettude mo balɗe jeego hara mo fiilaade. Balɗe jeego fof o janngaari, no gasa hara ko o hunjino, o yeggiti. Si tawi ko wonɗo kadi jibinɗo, sen inni fodde o laaɓaari, balɗe 30, balɗe 40, haa balɗe 60, haray o yeggiti ko ɓuri heewde ko o hunjino. Jooni noon, la darara wala dirar, wata lorru, wata jaɓu lorreede. Oɗo himo yanana hannde kadi janngugol. Maa si tawi hara ko hombo kadi wonɗo e examen ka lekkolji, o fuɗɗike fiilaade, leere examen hewti, ɓe mari Qur'an darteteeɗo, ma windeteeɗo. Oɗo kadi himo waawi janngude fii wata o yejjito. Ko hombo woni wiiɗen janngata ko wonduɗo e janaaba. Oɗo so heɓi janaaba, ƴettata mo tan hun juutukun, haray o seedi e janaaba o. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaki, "Idan yajuuzu lil haa'idi," no dagano wonɗo e fiilaade, "wan nufasa," e sonnaaɓe jibinɓe ɓen, "an yaqra'ul Qur'an," nde ɓe janngata Alqur'ana on e alhaaliiji maɓɓe ɗin ɗiɗi ɗon ɗiɗi non, hara na alhaali wonduɗo e janaaba. Ɗum ɗo haray hino selli, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum ɗo woni ko ɓe maaki. Si ɗum ɗon feƴƴi, ko honɗum kadi woni sonnaajo wonɗo e fiilaade waɗata? Ko aljuluusu fil masjidi wal lubsu fiihi. Yawgol jooɗo neeɓa ka nder juulirde ton, wo haray ɗum ɗon kadi hay si o waɗaari. Fii honɗum non wata o neeɓoy ton? Hari ko kulol fii wata o tuunin juulirde nden. Yaafo ɗo neeniraaɓe tedduɓe. Ɓaawo ɗo hari hiɗen anndi satteende e lorraaji ko wooduno. A yi'ay no sonnaajo hara wudere haddaande nden ko nden woni ko bambira. Oɗo hara hino metti no waawata protégeraade. Amma non jooni, alhamdulillah, falhamdu wa shukru lillah. En yetti Allah, en sanni mo kanko e neemaaji ko o neemini en. Jooni no woodi no sonnaajo protégorta, protége hoore muɗum, hara himo uuri déjà ɓuri ka o alaano e fiilagol ɗon. Woodi piiji ɗi o ƴettata, o moƴƴintino haa moƴƴa, Hara tigi tigi on, si wona moodi makko wawata andugol tigi tigi on o himo fiilade. Ma ɗum hara himo jibini sinara ko anduɗo mo. Tellement que précaution ji hino woodi hande fewndo ɗo, ko on tigi wawata ƴettugol, waɗa hara hawrare e ɗin piiji. No tawanno e ella ko innano sonnaji wata naatu ka juulirde, wata jooɗo ton, ko fii wata o tuuni nokku ka Allah reweteɗo. Ɗum non wonno hadaf on, objectif principal on, hari ko kulol fii ɗum ɗo. Amma non jooni ɓay ɗum ɗon iwi, hino sellana sonnaajo wonɗo e fiilaade, si hewti ni dars fii janngoygol nde wootere nder yontere, ma ɗum bayana waɗiray o nde wootere nder lewru, ma e nder lebbi ɗiɗi. Ɗum ɗo haray hino sellana mo ka o yaha o heɗito dars on, si o gayni hande kadi o yalta o hewtoyo ka makko, juste pour le besoin. Haray no sellana mo. Fii hon ɗum, ñande goo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakanno nene Aisha, "Jonnan ɗi conci ɗa." Tawi non ɗin conci ɗon neɗɗo so o laaɓa o duwa kadi memude. Nene Aisha sikki ɗum ɗon. Nene Aisha on say ɓe maaki, "Min dey miɗo fiilaade, mi haana memugol." On say ɓurnaaɗo tagee fon sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Fiila yeeru ma ndun ko wonɗa e fiilaade ko wona ka juuɗe ma woni. Jonnan." On say nene Aisha ƴetti jonni ɓe. Bi ma'ana, ɓay tun haray hiwo laaɓi, yaafo ɗon ƴiiƴan ɗan moddinta hay e huunde, haray sellani mo hande kadi. Joni non, en inni on tigi memata Qur'an o. Jon non, alhamdu wa shukru lillah. Technologie on o avanci, tablette ji hino woodi, ɗon na o mushaf. Téléphone ji ɗin no woodi, ɗon na o mushaf. Ordinateur on no woodi, ɗon na o mushaf. Sonnaajo on no waawi wattude, ƴetta écouteur ji haa moƴƴa, lappa ka noppi muɗum ɗo haa gayna, heɗo ɗon Alqur'ana on, fii wata o waawu yejjitude hande kadi ko o hunji. Ka téléphone kadi mo waawi yaltinde programme ɗon haa gayna, watta ka jiifa on ɗon hande kadi o heɗo. Ɗum ɗo fop haray karamokooɓe ɓen hino yaananimo yo waɗu ɗum ɗo. Si ɗum ɗon feƴƴi, toɓɓere joygaɓere nden ko sonnaajo haana waɗugol, al watu'u fil farji. No harmanimo rendigu ngun ka farji, bi maana ka awra yaafo ɗon. Yahrumu wat'ul ha'id wan nufasa. No harmani gorko on nde o rendata e ɓeyngu makko si tawi on himo fiilaade. No harmani gorko on nde o rendata e ɓeyngu makko si tawi haɓaari. Fii honɗum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Man ata haidan," kala gorko renduɗo e sonnaajo muɗum hara himo fiilaade, "aw imra'atan fi duburiha," ma o yiida e sonnaajo makko on ɓaawo ɓaawo ka yaarete hurgo njano ngon ɗon, "aw kahinan," ma o yaha ka ndureejo, ma ka mbileejo, yo on ndaaran mo, "fa saddaqahu," o hoolo kadi ko on ndure e mbele yeetimo, "faqad kafara bima unzila ala Muhammadin." Haray oɗo o yeddi kon ko tippina e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ko on ɗum on tippina e Muhammad ko Alqur'an e wahyu. Haray a yeddi Allah, a yeddi Nelaaɗo Allah. Sonnaajo si himo fiilaade, hino dagano ma an gorko on ɓandu makko ndun fop mayru, si wona ko woni kon hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin. No dagani ma kadi ka fijirta mo ko woni kon hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin ka hoore conci. Amma ley ton on e nder kum période on ɗon haray musiɗɗo muñño. Haray na ko juutata a dangimane feƴƴay jooni. Mi fillito, sonnaajo ma on o fop makko himo dagani ma simo fiilaade, si wona ko woni kon hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin. Hino sellana ma kadi ka fijiramo e hoore kon ko woni hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin, kono hara ka hoore conci. Si tawi tun hara la budda. Sabu no Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɓe huɗi ɗum ɗo, goɗɗo yidata e sonnaajo muɗum himo fiilaade ma himo jibini. Si goɗɗo kadi yehi ndaaro, ɗo ko sonnaaɓe ɓuri ɗuuɗugol ɗo yahugol ndaaro, yahugol karamoko. Kala yahuɗo karamoko, karamoko baatini ndaaranimo ton, indimo ɗum ɗo, o hooli ɗum ɗon. So o hooliki haray o yeddi Nelaaɗo, o yeddi Allah, o yeddi Nelaaɗo, o yeddi Qur'an. Si tawi o ndaaro yanama haa gasi, o inni haa kanko dey o hoolaaki kon ko o yeetimo, balɗe 40 Allah faalaaka ko o juulata. Sanction, pénalité fii ko on tigi yahi kon. Koye wattan hakkil musidɓe julɓe. "Wala ya'lamul ghaiba illa Allah." Hay e gooto ala annduɗo ko wirni si wona Allahu subhanahu wa ta'ala. Joni noon ɓay o inni ala hay goto andu ko wirni si wona kanko. Ko honto yahata ka karamokojo bani Adama, ñamayɗo, yara, ɗano, resa, renda. Ko honno o wowma yetorade ko wirni ko arata jango. O wawari yiyande hoore makko, ko honno o yiranayma. Faqidu shay'i la yu'ti, neɗɗo mo mara hunde o wata okkude nde. Yaha ummo yahata ko mum yo ndarane, ndara tawa hiɗa hetti ɓuri mo. Tippoɗa e otowal, hara ko yeyetengal 40 millions, 50 millions. Yaha ndara tawa o himo jooɗi e gurum, hara kun timma 10 000. Yaha hoolora oɗo, yongitora oɗo, yeggita o nema ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗanma, hiɗa ardi e conci, o yiyete tun ko ɗi ɓorniɗa ɗin o faala. Paɗe makko ɗen e paɗe ma ɗen, coggu paɗe ma ɗen, hara no wawi yoɓrude mo dépense lewru. Doloke ko ɓorniɗa kon no wawi yoɓrude mo dépense hitande. Coggu otowal ma ngal, ngal tippiɗa ngal, yahuɗa ka o yo o ndarane ko wirni, ɗum no wawi mo ñamminde gurdam makko fop kanko e ɓeygure makko. Ko ɗum ɗaɓɓata ballal e oɗo acca Allah subhanahu wa ta'ala taguɗo kammuli tagi leyɗele. Musidɓe julɓe tedduɓe, tawi en ɗayni to. Tentini non iwɓe Occident. Yo goɗɗo yo avion wal moɗe ha gayna tuttoyama kadi. Immoɗa ɗon kay ƴetta ɗum on nema ɗon fop, on adduɗo ma Occident, ka jonnuma piiji fop, yiwɗa ko yiwɗa fop, yaha tara a naatoyey ɗo ha e nder longori hoye nder, yaha tawa karamo ko yo himo ronki yaltugol, hara hay courant ala ka suudu makko. Oɗo hara ha hande o ƴawaare otowal ɓuuɓungal. Ha hande ko miiji ko so wawa heɓugol motoru. Inna ko oɗo ɓeydanayi ma arsike. Mo be yo calcul moƴƴa si waɗa piiji ko ɗum si Allah inni sa yehi ɗum ɗon, balɗe 40 ko wonɗa julde ko ngo faalaka. Si Allah wallima non ha ma e nder ɗen non ko an andi kon to yarata. Si a hooloyike kan a artiri e kum biini hun nasi, ma ndum ngol piɓol, ma ngol talkuru, fiya wonu baata, ma ɗum fiya wonu ɗum ɗo, fiya heɓu jaahu, ma ɗum fi ɗum ɗo e ɗum ɗo, kala ko hooloyɗa ɗon, andu an e l'islam on ndondiri. L'islam nokkanima, a nokkani l'islam. Si tawi hariɗa ka nder cour l'islam, l'islam o yaltinima, lutti si Allah tippina e yurmede maɗa yiltoɗa nder ton. Kono an o hara hande ka woni out. Hay ka bande tout so a joɗaki hande ka, ko a yalti bew e nder l'islam. Si Allah ƴettari julde goɗɗo balɗe 40, haray ko subhanal hayyi allazi la yamut. Ɗon woni go'o. Jon non ɓe inni sonnajo on, en andi jon ɗo, simo fiilade o duwaka yidede. Jon non si ƴiƴan ɗan non taƴi, si ɗan taƴi, balɗe jeego ɗen timmi ma balɗe jeeɗiɗi ɗen, sellata hande kadi ka gorko o yiida e makko hatta yathurna, ha tuma nde ɓe looti. Ko ɗum ɓuri jiccude. Si ɗan gaysi few, accu ha o looto few, hande kadi non inchallahu sa yottoto e makko, yottoɗa e makko. Allah ini yas'alunaka anil mahid, qul huwa azan. Iɓe landade ma fi filayel, wi ɗum no wondi e lorra, fa'tazilu nisaa fil mahid. Wo'ite sonnaɓe ɓen so tawi ɓe fiilade. Wo'itagol ɓe ɗo gokku wata on rendu e maɓɓe e mbaldi. Na dey ya dogu ɓe yalta ka suudu, ma ɗum o waalo ka danki walɗa ka leydi, ma wona ka chambre, wona ka salon. Na ɗum non fanda. Ko fil mahidi on ɗo, fa'tazilu nisaa fil mahidi, ko fil jima. Si tawi wata rendu e makko, ko ɗum woni ko fanda. E yiya joni woni arde ley gano. Joni non fa iza tatahharna, si yehi ha ɓe ƴiƴanan taƴi, ɓe lootike, ɓe laaɓi, fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Arde e maɓɓe non joni no Allah yamiriri on non. Nokku ka hana remede ɗon, sa rema yaha rema ɗon. No arduɗa wo e makko, n'importe quelle position, kono eto tun hande kadi ka ngesa ka hana remede ɗon, hara ko ɗon woni ko remata. Ha ɗo wawi ɗen yewde koye moko ɓaɓe tun, inchallah. Joni non, si tawi non masalan, menen yettaɓe Jallo. Ade folima. Foli sonnajo. On ari yiidugol hara himo fiilade. Haray ko honɗum watta? Gogo on taw ɓe inni haray gorko on ko yo tuubu rutto, ka Allah subhanahu wa ta'ala debbo on tuuba rutto, si tawi koye hoore fottigal maɓɓe. Si tawi ko gorko on forsi, yo tuubu o rutto, o insino, o toro Allah, yo Allah o yaafu mo, o waɗa kaffara. Kaffara on ko dinar goto ma ɗum feccire dinar. O tuuba o rutto hara o silli yigiltaake sifa ngal gollal. Fa'tazilu nisaa fil mahidi, qul huwa azan. No wondi e lorra, musidɗo jolo tedduɗo. Balɗe jeego e yontere pet, waawu muññagol ɗum ɗon, acca kanko kadi o foofa ɓerkun ɗon. Joni noon si tawi no seytaane fooli, on tigi no iwri voyage, ma ɗum tigi tigi o woni ka hakkille tawi tun ko be ɗum ɗon, o yani e makko, haray ko o kaffara ɗo waɗɗimo. Tuubugo rutto ka Allah, insino tuuba rutto, tati on waɗa kaffara dinar goto ha feccere dinar. Kala ko ɓen ɓe wi'i, si tawi hara joni ko balɗe tati arane ɗen, ka ƴiƴan nan ɓuri ɗuɗde ɗon, hara yo waɗu dinar timmuɗo. Si yehi wono ha vers la fin, ƴiiƴan ɗan ɗan taƴondiri jooni ɗan ɗuuɗa argol ngol. Ko fewndo ɗo woni ko ɓe yiidi, yo waɗu feccere diinaaru. Si yehi haa hannde kadi, ɗan taƴi few kono o lootaaki, ɗon kadi ko feccere diinaaru. Ko ni karamokooɓe ɓen sennditiri. Jooni non on feccere diinaaru, waɗen tun plus ou moins, fii wata en ɗuɗɗin haa 5 euros, ko ɗuuɗi o ko ɗuuɗi, 3 euros, 4 euros, maximum 5 euros. Itta ɗin ɗon sadaka, inna Allah mi torike ma accaran, ko seytaane foolunoo lan, haray mi fillitotaako hannde kadi yiɗugol e sonnaajo an on, haray inchallah haray mo fiilaade ma mo jibini o laaɓaari. Haray ko ɗum anndirton diina kan ko newii ka, wa ma jaala alaykum fi ddini min haraj, Allah waɗanaari on satteende hay huunde ka nder diina. Piihun jeeɗiɗaɓun kun, ko sonnaajo haanaa waɗugol ma o haanaaka waɗeede si tawi mo fiilaade ko at-talaq. Sonnaajo sellataa ka o accite si tawi hara himo fiilaade. Cergal alaa e hoore fiilayeeru. Si tawi gorko on deesidii accitay, si o accitay, yo accu haa o laaɓa. Accitu mo tuma nde o laaɓi. Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma, o accituno sonnaajo makko on, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamiri Seydina Umar yo yeeto e yo artir mo. Ɓe wonda ɗon sonnaajo on fiiloo laaɓa, fiiloo laaɓa, fiiloo laaɓa, haa timma laabi tati. So yiɗi non on say ɓe wonda, si mo yiɗi hannde kadi o accita. Fii wata sonnaajo on accite e hoore fiilayeeru, hara anndaaka si tawi mo ko sowiiɗo maa naa o sowiiɗo. So fiilike non o laaɓi, o yiidaari e mbalndi, woni go'o, o fiiloo o laaɓa, hara o yiidaari e mbalndi. So fiilike o laaɓi, o yiidaari e mbalndi, no faala on say accitay. Ɗon en anndi hannde kadi lebbi tati feƴƴi, o yi'i honno himo fiilaade, himo laaɓude, o yiidaari, anndaama haray hay huunde alaa ka reedu makko ton, wonaa o sowiiɗo. Ɗum ɗo koye wattan hakkil moƴƴa, na pallitagol tun, inna tigi tigi on yonti hara annda alhaali hay oya o. Si on tigi ari waɗugol kadi hara anndaano ko yo rutto e muɗum. Cergal ngal ko ɗiɗi, ko talaqun sunniyun e talaqun bid'iyun. Sa acciti sonnaajo on hara himo laaɓi pos, ɗon haray ko talaqa sunni, haray ko sunna on tigi ko no weeri. Amma non accitugol mo hara himo fiilaade, ɗum ko bid'a non, ɗum ko ko harmi non, l'islam on jaɓa ɗum ɗon. Sakkitoron kun, inchallah, e piiji jeetati ɗi sonnaajo haanaaka waɗeede, ko al i'tidadu bil ashhuri, fal haydu yamna'u al i'tidadu bil shuhuri. Ko ɗum haray Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, iza hadatil al furqa. Si yehi haa hannde kadi woni lurral hakkundeeji maɓɓe, ɓe serti hannde kadi, haray ko yen kontir hannde kadi, na lebbi ɗin kontirɗen, haray ko fiilayeeji ɗin hannde kay ko ɗon wonata edda on. Haray ko ɗum ɗo wonno piiji jeetati ɗi tawata ɗin, haray sonnaajo haana waɗugol si tawi hara himo fiilaade. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden, ma yubahu lil haid, ko honɗum e honɗum non jooni dagani sonnaajo si tawi himo fiilaade? En addi piiji jeetati ɗo fof, wata o waɗu, wata o waɗu, wata o waɗu. Ko honɗum non o haani waɗugol? Go'o, al mubasharatu fi ma duna al farj. Ko renndugol e sonnaajo on, fijidugol e sonnaajo on, façon fijundaaruji ɗin fop ɗi sonnaajo on faala e ɗi gorko on faala, kono hara na awra e awra. Ko résumé on ni. Yottagol e makko kala façon no faaliraɗa, kono hara wona awra e awra. Ɗum no dagi. Ko honɗum ɓe faala e wi'ugol ɗo? Arabuɓe no waɗayno jikkuuji, wona e waɗu sifa ɗin fewndo ɗo. Sonnaajo hari so tawi mo fiilaade, haray mo iññina, mo ñiddina. Ko ɗum l'islam inni o waye ko ɗa o parti ɗa pette woni a duwaaka memugol. Amma ko lutti kon fof no daganima. Jooni non kala no anndirɗa aɗa waawi dakmitoraade e makko, mo waawi dakmitoraade e ma, heɓa plaisir, o heɓa plaisir, l'islam on hino jaɓi si tawi tun hara hina awra e awra. Ko ɗum ɗo woni toɓɓere aranere nde. Ko ɗum ɗo holli naayen dogu ka chambre-ji si ɓe fiilaade, waaloyen ka salon. Ma ɓe yaha ka salon, inne yo yaaruto. O waala ka danki, waala ka leydi. Ma fuɗɗoɗa addugol ngantooji, hiira haa tumbere jemma, ɓay haɗa anndi fewndo haaju marsata. Ɗum ko komoyaagal. Haray naafi awra e awra tun. No woodi no goɗɗo wondirta e ɓeyngu muɗum kadi, plaisir ji heɓo e muɗum, hara na ɗum ɗon tun. Déjà ɗum l'islam on nayo ɗum ɗuɗɗine haa feƴƴita. Ko en wattan hakkille on yaafoto, inchallah. Wo ɗiɗi, al aklu wa shurbu ma'aha, ñaamidugol e makko, yarida e makko. No woodi worɓe gooto ton, si o fuɗɗike fiilaade, sago maɓɓe hayna yo ɓatto ɓe. Kala ko o memi hara ɓe faalaaka. Ko yo ñaamidu, yaridon, fijidon kadi. Hay si tawi himo fiila, tentinino fewndo ko ɗon o santata, e yo jaka yo o ɓadoraali lan fii intérêt hum muɗum ton. Hay si tawi fewndo kun alaa e hettaade, haray o woɗɗitotaako lan. Tati on ko honɗum? Ko istihbabu, honɗum? Khurujul haid fil idayni. Hino yiɗa, tellement que ko anndirton sonnaajo na haanaaɗo iññineede. Hino yiɗanamo si mo fiilade, ma hara himo jibini, iidi donkin ari ma iidi suumaye, yo ɓorno ha moƴƴa, o moƴƴintino ha moƴƴa, o ƴetta précaution ji ɗin fop, o yalta, o yaha ka iidi. Hay si tawi non o juuloyta, ɓay o juuloytale kadi. Kono yaltugol nden ñande, holla welo welo ko iidi meɗen, l'islam on hino landimo ɗum, hay si mo fiilade, hay si tawi himo jibini hara o laaɓaare. Ɗum ɗon ko en faamu ɗum ɗon. Wo tati nayi on kadi e ko sonnaajo haani waɗude, wo ko jawazu qira'atu rajuli wa hiya fi hijri imra'atihi wa hiya ha'id. Gorko on ko honɗum haani kadi seede, wona haana ɗum woɗɗiteede. On ti gorko ƴetta hoore nden wallina hande kadi e hoore makko, waalo e hoore sonnaajo on, ka hoore nde waalo riwoto, ka ɓe faalira o, jooɗo ɗon hara hino janngude Qur'an. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, nene Aisha filli, wo wonde haray miɗo fiilaade, Nelaaɗo sallallahu ƴetta sala maɓɓe on wallina ka hoore ɓernde am, ma ka hoore buse am, hara hiɓe janngude ɗon Alqur'an. Si tawino o ko iññinteɗo nun, wikketeɗo nun, woɗɗiteteɗo nun, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗatano ɗum ɗo. Ko ɗum haali ko ya ɓatto mo, kan kadi o moƴƴintino moƴƴa, o wona neɗɗo finuɗo kadi. Hara sifa ɗin piiji ɗon na yo hollu ɗin moodi makko. Hara na tigi tigi o yo ɗum yaltit, na yo wonɗo o yi'an mo ɗum ɗon. Fi honɗum ka laaɓugol ngol, ka teddonirgol ngol, ka nefindagol ngol, ka yiɗugol sutura on. O wona finuɗo, finanɗo kadi. Fina haa gayna, finana kadi anndugol ko honno gerdete. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no waɗnayno ɗum ɗo nene Aisha. Jowi on, wo ghaslul ha'id ra'su zawjiha wa tarjilihi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wonde haray nene Aisha hiɓe fiilaade, kono ɓe ƴettayno ɓe loota sala Nelaaɗo on, ɓe loota haa moƴƴa. Ɓe lootoda kadi ɗum kan no selli, fii kala enen jooni ɗum no woɗɗondira moƴƴa moƴƴa non. Sonnaajo e moodi mum, hiɓe haani lootodaade ɗum ella alaa to. Awra alaa hakkunde aaden e moodi mum. Bi maana heedoodore alaa. Alaa hay e huunde ko wawɗaa mo suuɗude, alaa hay huunde ko wawma suuɗugol. Ko hakkundeeji mooɗon onon ɗiɗi. Oɗo nene Aisha lootanayno Nelaaɗo sala maɓɓe o. Nelaaɗo no joginoo sukundu haa ƴetta kadi moƴƴina waɗa nebban haa moƴƴa, peeñana ɓe sukundu ndun haa moƴƴa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no joginoo sukundu, ɓe peeñayno ndu, ɓe danko ndu. Hiɓe yamiri kadi si goɗɗo acciti sukundu, yo danko ndu. Dankogol ngol ko honno? Ko lootugol haa moƴƴa, peeña haa moƴƴa, wuja nebban haa labe. Hara wonaa e gorko on no waɗu anniye mum ko nandintinagol e rewɓe ɓen, maa ko faandori ndu sukundu makko ɗon, haray ko fii accitugol rasta. Accitugol sukundu wonaa ko harmi si tawi hinaa ɗi anniyeeji ɗo. Wa akhiran, sakkitoron kun ko honɗum kadi haani wande, sonnaajo on ta'malu jami'ul ibadati ma ada ma zukir. Kala ko wi'etee kon dewal, si tawi naa ɗi ɗi wowluɗen to, juulugol e hoorugol e wangagol, jantaaɗi ɗin ton, no sellana sonnaajo on ka o waɗa. Masalan, azkaru sabahi wal masa, du'aawuji janngeteeɗi bimbi ɗin e kiiki ɗin himo waawi waɗde. Azkarul yawmi wal layla, jemmaaji ɗin e ñalormaaji ɗin himo waawi waɗugol. Azkaru nawmi, du'aaji janngeteeɗi ɗin nde himo waalo, himo waawi waɗugol. Azkaru dukhulul bayti wal khuruj, du'aaji janngeteeɗi si naatde ka suudu ma hiɗa yaltude. Ɗiɗo fop sonnaajo on hino waawi waɗude. Si naa ɗiɗi jantiɗen to, innaaɗi wata waɗi ko lutti kon fop haray hannde kadi himo waawi waɗugol. Wa billahi tawfiq. Wa akhiran, sakkitoro kun honɗum? Sonnaajo on o fuɗɗike fiilaade, o annday o fuɗɗike fiilaade, ɓay ƴiiƴan ɗan ari. Ko honno non o waawata anndirde o laaɓii? Ko piiji ɗiɗi pet. Go'o, ko si tawi ndiyan danejan yalti e makko ɓaawo ƴiiƴan boɗejan ɗan. Ndiyan danejan pin yaltay e makko. Si ɗan ɗon ari, ko ɗum holli haray hondema o laaɓi. Ko maande aranere nden ni. Maande ɗiɗaɓere nden ko waawata anndirgol o laaɓi, yaafoɗon neeniraaɓe tedduɓe e banndiraaɓe tedduɓe, o ƴettay woni wano wa buna, koton, ma lincum, kala ko nannditata e muɗum, o waɗa e makko. So o ƴetti kun ɗon, o waɗi ka awra, kun yalti tawi kun wojja, ɗum ɗon holli haray o laaɓi. Haray mi alaa feƴƴude wano wa ɗon, ko ɗi maandeeji ɗo ɗiɗi sonnaajo o waawata o anndirde wondema haray fiilayeeru makko ndun ndu laaɓi. Mi fillito, imma argol ndiyan danejan ɗan, ma ɗum imma hannde kadi o ƴetta goɗɗum o waɗa e makko, si kun ɗon yalti tawi kun wonda e ƴiiƴan, ko ɗum holli haray hannde kadi o laaɓi, o yaha o looto longal, o fuɗɗito dewe makko ɗen. Kala ko yowondiri fii julde nden, Lislaamu on okkii mo. Kala ko yowondiri fii korka kan, Lislaamu inni yo yoɓoy, no yoɓitiri wo e nder hitaande nden, ɗo yo ya suumayee arde. Haray, inchallahu, ko ɗum ɗo wonno seeɗa, en bref, ko yewtuɗen ko yowondiri kon fii fiilayeeru hanki e hannde. Si tawi muuyowo muuyi janngo ko yewteten ko fii ƴiiƴam ɓesngo. Si tawi sonnaajo jibini hannde kadi, haray ko honno kan kadi o waawata laaɓiroyde. Haray ko ɗee ɗoo yewtunoɗen ɗum, inchallah. Mi toriki Allah yo Allah waɗo sabu e Allah hara mi yewtiri waɗa ka mandakkeeji meɗen few moƴƴa. Haray kala feƴƴinoyɗo yewtere nden, hara ko li wajhillahi o fewtiniri, o feƴƴiniri yewtere nden. Yo Allah waɗan mo ɗum ɗon ka bonata ton, ittana en anndeeji meɗen ɗin fop, suuɗiiɗi e feeñuɗi, inchallah. Yaafo mawɓe meɗen kala faatiiɓe fop. Yo Allah ittan kala jogiiɗo annde, annde makko. Yo Allah okkor kala mo jogaaki. Yo Allah ɓeydan kala jogiiɗo. Marɓe zurriya ɓe, yo Allah wurnan ɓe, waɗa barki. Ɓe jogaaki ɓe, yo Allah on okkor ɓe. Musiɓɓe meɗen nawnuɓe ɓen fop, yo Allah okku ɓe cellal ngal o okkuno annabi Ayyub. Aanuɓe e maapiiɓe ɓen fop, yo Allah antin ɓe. Wano ittiranno annabi Yunusa annde nden e maapure nden e ɓitte nden ka nder reedu linngii ngin. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓeydu waɗugol hijaabu e meɗen, waɗa hijaabu e julɓe ɓen fop, wano waɗirno hijaabu e annabi Yusufa ka nder koloyru. Wano waɗirno hijaabu e annabi Ibrahima ka nder yiite jahannam, wano waɗirno hijaabu e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka fammeere. Yo Allah dandu en alaa e waawata e jogeede. Yo Allah dandu en sikkugol gayni hara gaynaari. Yo Allah dandu en ngalu bewnayngu. Yo Allah dandu en ngalu bewnayngu. Yo Allah dandu en ngalu bewnayngu. Yo Allah dandu en baasal wirtayngal. Yo Allah surru en sutura Kaaba. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Haray en janngo e 20 heures, inchallahu, ka page meɗen Facebook, Laawol Kisal, ka juulirde meɗen Lakin Masjid Ibadur Rahman ɗo. Si tawi jon janngo jaɓi, si tawi hina ɗum kadi, hara o yaafike so ƴettiti en. Ko wonno ka page ɗo, ko musiɗɗo moɗon, Abdallah Diallo Bruxelles. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.